weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to bema awqali ƴaga awqali petila awqali lumbola awqali ko on waktu yoni ha e nder galleji endam bennara malor kobor kame endam sar e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal dossier hakkude Mambay Nia Ousmane Sonko ñawanoɗo ha gasi ha laaɓi wonande hojjiyankoɓe Ousmane Sonko hanki o e nder haalande mabɓe kolliti fandare mabɓe ko nde ñawore nde artirte e juuɗe ɓena ñawoɓe to leydi Mauritanie yidde ɓeydude faggudu leydi ndi jeeyi sababu pewnugola yogay booli hoorejo leydi Mauritanie hande o tawama toon to ɓogge ngam hollirde ngol bolol kene foto wonde 100 kilométre hakkude ɓogge kame kay hayɗi to leydi Mali wonande ardiɓe leyɗele AES mo Burkina Faso Mali Niger mbaɗi jondi mumen hande o toon to Bamako laamogo leydi Mali ɓe guddi toon boñ AES ne wonde télévision wonande AES TV to leydi Guinée Conakry ken tolno e pelle kewɗe ɓe kolliti e cimtol mabɓe tugganma 2022 ha ettanma nde hitande ken tolno e capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo mbasi pittal men taw koye seppoji e nder leydi Guinée Conakry kabruji men manomen ha to Côte d'Ivoire Nigéria ma en jaton to RDC Congo joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena. an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala
ceerno amati jane diallo no safra rafiji kewɗi ne jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo no yawrani on gonduɗe e prostate hay sina prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjineji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno abdoullahi sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mabare nogase tati bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba onon finoɓe e nder diwan Galoya yiɗɓe jokkodirde jayde Weltare TV en mbawi jokkodirde jayde Nanka FM taw kadi koye Siraji Diallo ko fate gueɗe publicité mon hay communiqué ji mon e ko nandi en kala mbaɗa toon ko tonggode DJ Diallo wal mbiyen Siraji Diallo mo Nanka FM taw kadi ko toon to Galoya mbatta ko 77 929 38 à 94 ma waw jokkodirde e jayde mon Nanka FM walla jokkodiron e jayde mon Weltare TV tawno kanƴi ɗiɗi kala ndendi anniya e fandare kala muɗɗuma garten koye jillu ñalawma tataɓijo hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tawi hande toon to Casamance hanki o noon wo yillima toon to Goudompo o yeehi ha toon to Sédhiou o yillima yogay école aji ngam hollirde ɓamtude calɗi jangde ha tenti yogay cuuɗi janguirɗi omo wonde jagorɗo jangde leydi ndi woni Moustapha Guirassi ko ɗum konon subaka hande o yilloyima taw kadi koye calɗi ndema diwano kala kono kadi hollirde wonande ɓeydude sembe kame koppareje ha diwano kala ɓuuri kadi ƴellitade to banggue ndema taw kadi koye ndemaji jaaduɗi e jamanu no fewi beele kadi wawa tigui wallidde Sénégal ko fati yoga e faggudu muɗum kala kono ɗum konon toon to Sédhiou hanki o fawi toon tuufere ngam wonande lawol hakkude Dakar e Bissau woni Guinée Bissau Sénégal ngam ɓeydade ɓattodirde wonande ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi beele kadi yaccinde wonande faggudu e ko nande e ɗeɗon gueɗe kala kono ɗum konon kanko hoorejo leydi hanki o jaɓɓama payodingal toon to Goudompo taw kadi ko jaɓɓugal ɓesguji ɗi kala jalti ngam jaɓɓademo ko fate calɗi ndema noon wonande usoyi kono ne kadi ko fate banggue wonande bunkilinga ha fenma weeli ngara kono kadi Madina Yero Fula yo nokkuji kala jeeya koye calɗi ndema taw kadi koye jillu faggudu ngam ƴellide wonande gueɗe kewɗe e juktude kay yogay nokkuji ko fate banggue booli ha ko nandi hen kala e hettade ɓesguji Casamance naɓe kala caɗele ɗe guurata e dow muɗum kala gartaten koye accident musɗo baɗɗo subaka hande o ɗum ko natodiral hakkude bis goto kame camion o bis giwnoɗo banggue Kafrine kame wonde camion giwɗo banggue Kaolack on bis noon joom yi bis o yinno ko rentade saret ndeke hawre wo natodiri
e jom camion o wonande noon hakkunde biso e camion waɗi ken tolno capanɗe nayi jeeɗiɗi neɗɗo gañiɓe hen eɓen gañiɓe hen jeegomo ene tampi no fewi ko wiyete hakkunde wurɓe mayɓe ne tawe e nder hôpitoji ngam hebde safara mumena catal biyetegal OFNAC eɗen gandi ko catala darantogal ko fate haɓade gueɗe mbuñaari ko fate banggue wonde jeenari bondi taw kadi koya ngaalu leydi ndi hanki onon altino ɓe darima kamɓe kala e yeeso wonande cour suprême ɓe cuuti juuɗe mabɓe koɓe 12 noon ɓe gondi ngal catal maɓe nundu e peewala haɓade kala ko fati mbuñaari jeenari bondi e borjinde jawdi leydi ndi kala e gardegol ngal ɗon catal woni Moustapha Ka kame cukka makko woni Biram Seck gonnoɗo taw kadi koye société civile kono ɗum kono ɓe kolliti maɓe ɓeydu darde maɓɓe taw kadi koye dow oɗon sifa timmuɗo no feewi keddorɗen koye leydi ndi Sénégal garten koko fati banggue avocat ji wonande Ousmane Sonko nde ñawore hakkude Sonko e Mame Mbaye Niang nde ganduɗa ñawanoma ken tolno e laabi ɗiɗi ñawta kala mum noon ko Mame Mbaye Niang kay dañi polgo e dow makko kanko Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde o happi Mame Mbaye Niang ko fati banggue dirtinde milliard uji kewɗi taw kadi koye dossier Prodac ko wona ɗum ko noon wonande kay wiide Mame Mbaye Niang gan sagay jagorɗo Macky Sall nde o addata dalil labɗo ceer nden o addani noon ko nden tigui ñawonde seyna lebbi 6 e kaso hayso lelata ko mo yoɓa 200 millions taw koye koppareje franc CFA ko wona ɗum ko noon oɗo saaha ñalawma hanki o avocat ji makko gummitini oɗo dossier ngam ɓe kolliti nde ñawore rewani lawol koɓe artiroɓe ñawore nde kadi taw koye cuuɗi ñawoji leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti ɗum ko caggal wonande jagorɗo ñawoji leydi ndi Yacine Fall nde holliti kay oɗo saaha ko fati on dossier ne wawi wultinede ha arta kay e nder rendo ngo tigui rigui ɗum jeeyi sababu hande noon woni gueɗe kewɗe ɓurde wawde haalede e nder leydi ndi Sénégal tribunal walla ni mbiyana chambre des accusations kamne wonti kadi e cour suprême mbawi ɗaccidde wonande biyeteɗo Hammadi Ngom ɓuɗandirede Demba Ngom kame Abdoulaye Aziz Kane woni mi Abdoul Mamoudou Kane tailleur mo ganduɗa ɗiɗo kala nangganoɓe taw kadi mbaɗa toon to kaso taw kadi ganduɗa koye tumede ko fate koppareje ɗo Farba Ngom ɗo ɓe noon mbawi ɗaccitede ɓe kooti galle mabɓe kono kadi ɓe ɗaccitira koye dow sardi wonno kadi koye liberté mo ganduɗa ɓe goni koye contrôle judiciaire walla ni a jawo e ko fate ɗiɗon gueɗe kala trafic ko fate drogue ken tolno e 15 kilo taw ko huuɗo bonko go ɗum woni ko teta hakkude Tivaouane Peulh kamne wondi kadi e nokkure ɗo yen noon waɗani Dakar no feewi ko wona ɗum ko noon wonande kay koye autoji ɗiɗi auto goto noon dañi ɓennude poste gendarmerie taw kadi koye brigade mo yen fano noon ko hedde Rufisque ko wona ɗum ko noon auto ɗimmo o nde arita yiiɗi kay hollude sembe ɗum noon ko jamma nogas ɗindu lewru woni jamma heccanke o sanga 4h30 ko nden noon wonande kay gendarmerie tigui himmiraniɓe goto hen noon wawi dogde waɗi hen nanggaɓe ko fate banggue on drogue kame fobbiyeji kewɗi mbawi tetede e mabɓe to Thiés koɓe joyo kamɓe kala noon ɓe mbaɗata ko gueɗe gañaɗe tene kadi karmuɗe kaɗaɗe no fewi ko fate banggue sifa luuɗiyankagal hakkude gorko e gorko ɗum woni koɓe nanguira kamɓe kala sa ɓe mbaɗama garde à vue ɗum ko toon to Thiés to leegal Escale biyeteɗo Oumar Gueye o walla o Gueye ko tailleur ko on noon ƴetti appartement nayi heddiɓe noon gaari tawimo ɗon ko ɗon ɓe goni aɓe mbaɗa yahata yimɓeji mabɓe haaɓe mbiya teɓ ɗum ko caggal nde ɓe tumano taw koye dow oɗon sifa kanko o Gueye tailleur goɗɗo noon wiyete ko A Thiam onne kadi ko styliste ko banggue wonande gueɗe disinoje gueɗe goɗɗe kala goɗɗo noon ko en seka kañumne ko photographe ne wonde D Sar onne kadi ko tailleur ne wonde PM Fall ɓeɗo hen mbiya hen teɓe wi jayde libération kamɓe kala noon ɓe nanggama ɓe tawi e juuɗe ɓe dariɓe loskoji ene jokki e sifa mabɓe tribunal Pikine Guédiawaye ko hanki fonno hettade yimiyanke biyeteɗo Taraba Mbaye destinama noon gam ngakkugol wonande kay noddaɗo téléphone hakkude makko e mo tumda goɗɗo ko fati e mayde wonande Aziz Dabala gamo baranoɗo rowane taw ko toon to Pikine Technopole ne wonde suka baɗum biyeteɗo Waali ko wona ɗum ko noon ñalawma janggo o
ma hette ɗon ɗo yeeso tribunal ɗo wonande Nabou Leye mo mbiyata Mariam Leye tumaɗo taw kadi koye ngal ɗon baɗal banno ngala taw koye dow oɗon sifa garten koye cumbaɗɗo toon to CICES woni foire international de Dakar kene photo won taw kadi tuma waɗi koye pavillon waɗi koye pavillon vert kene photo wonande stand ji sappo mbawi sumde hen ko fate matériel uji kewɗi kay boni hen kono kam waɗani hen mayɗo ni gañiɗo taw kadi koye dow oɗon sifa finoɓe to Kébémer taw koye leggal Médina goni koye bojji cam ɗin bojji noon ko suka mabɓe joyo yanoɓe toon to Gana caggal nde naate cetal funtoɓe wonande wonɓe Gana funtoɓe so tawi on gari min mbawa wallude mon dañon visa ji payon to Canada kono jomumen joɓat taw kadi koye jobdi kene photo wonde million ngaji 2 temedere ujunere guel nden noon ɓe jeehi toon goni koye juuɗe wonti kay koye santage uji ɗiɓe paamani ha hande ɓe ganda sukaɓeɓe to naati goto noon biteɗo Mamadou Thiam on noon wawi dogde hen gorko mo duuɓi 25 kono ha ɗo noon andaka holto fayi to banggue localisation mum ko waɗa goye heddiɓe ene tawi e juuɗe ɓen biftiɓe ɓe noon namdi ko koppereji kewɗe no fewi jinna mabɓe noon erima laamu leydi Sénégal nde wata walludeɓe beele ɓeɗo hen yaaɓeɓe mbawa tigui yiitede mbawa tigui faabede siftinde moon ko ɓoyani ko tan wonande goto taw ko ɓiɗɗo Sénégal najo taw kadi ko fettiyanke bala kañumne kadi wonande dañino tigui nadde ɗeɗon gueɗe ha yeehi toon noon wattidi ko nadde juuɗe ɓen ha fittade mum heddi toon on noon tawi yano koye ɗin funtiji wiyede so tawi ari toon ma walle document ji faade to Maroc beele wawa hebde golle moƴƴe no fewi nde toon hunde kala wattidi koye wargoji musɗi no fewi sen giwi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie Mouhamed wulde Cheikh Al Ghazouani ñalawma hande o e subaka noon ƴetti lanum nde o yaɓani toon to ɓogge gam hollirde ngol bolol ngol 100 kilométre ngol ganduɗa waɗama hen ken tolno e milliard uji kewɗi no fewi kene photo wonde hakkude ɓogge faade toon to kay heyɗi gam juktude yogay nokkuji ha ɓuura kadi ƴellidde faggudu taw kadi golle ɗe kala so ndendi ko 30 lewru ɗum noon eɗen gandi hitande 2022 woni 2022 kanko hooreji leydi ndi udditino toon ken tolno e booli jeeɗiɗi taw ko yaa ngara jultuɗiɗi no fewi gam juktude yogay nokkuji ha ganduɗa leydi ndi ɓuura webde yaade ɗin sifaji kala ɗum jeeyi sababu noon hande o omo tawe toon to ɓogge taw koye ngolol bolol hakkude mum e kay hayɗi haɗani ɗon tan ñande 30 ndu lewru omo heɓano gam yaade toon to Nouadhibou uddide toon yogay projet ji gonnoɗe e gollede ha tenti noon to banggue usine waylo to banggue liɗɗi gam ƴellidde yoga e faggudu leydi ndi Mauritanie haɗani ɗon tan ñalawma hanki o kanko hoorejo leydi ndi Mauritanie e nder Nouakchott ken tolno e bâtiment ji jeeɗiɗi taw kadi koye jagorɗe ɗen jogoɗi kay duumade ɗin nokkuji ne hen jagorɗo ko fati e banggue jeeygu taw ko waɗa hen ko ma wonoya 168 milliard taw ko koppereji uguiya ɗum noon ko yidde tigui laɓɓinde ha ɓuura fewde taw kadi ko ɓamtude yogay gollorɗe nokku o taw koye sifaji leeɗe ceertuɗe no fewi gam ɓeydude sembe wonande leydi ndi Mauritanie ha tenti Nouakchott e hoore muɗum to Mauritanie keddone remoɓe maaro taweteɓe to Rosso hankiyoɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti ndemandi mabɓe ndi ɓe donki yeyde ni jarnude tene kadi soɓe ndemi ɓe gaddi wonande isim on peƴow koɗon maaro ha ɓuura kadi fewde woni tan machine duttowo maaro ko kono kadi ɗen gueɗe kala aɓe kolliti hen ceergol mum kono hande ɓe donki yeyde ko fati e banggue wonande maaroji mabɓe erima noon laamu ngu nde wallataɓe ɗeɗon gueɗe kala catal haɓoto ngala ɗanle ɗe ndewani lawol ha tenti noon eɗen lepte ɗum kala mbaɗi balle mawɗe no fewi faade ñiɓirde jaɓɓotode taw ko ɗen ɗanle ɗe ndewani lawol walla ɓen nanguiraɓe caɗele kayitaji haade min nawtede leyɗele mumen ɗe nawi toon maaro nebam sukara ɓe nawi toon gueɗe kewɗe ko wayno cabune eau de javel gam wallidde jomumen ha ɓuura wonde sénare kame kisale laaɓal kala keerol hakkude Algérie kame leydi Mauritanie taw ko keerol poste mo mbiyata Ismaïla Ben Wali
wuldu a Allah bardi ko ton tigi wonde c'était gendarmerie kamine wonde civil police mbawi yillade toon ngam yiyoyde golɗona walande kerola ha tenti on poste contrôle ngam wadde toon matériel uji binditoɗi walande ɓen ɓe noɓe taw koye dow oɗona sifa no fewi beele kadi ɓuura wonde nden ko ekkisala wi gardiɗo on délégation taw kadi ko tambiɗo nden ko ekkisala bange police sidi ali a buba a holliti ɗum ɗon cum musɗo kañum waɗi e nder garage taw kadi ko lexar mo ganduɗa ko garage otoji waɗɗani bowal laɗɗi woje kingal ngal otoji kewɗi noon mbawi sumde ɗon waɗani ni maydo ni gañiɗo kono kam ko ɓuuri hewde e otoji mbawi tigui sumde hen andaka noon ko jeeyi sababu wonande oɗona cuma jeheten ka ton to guiɗi maka taw yen toon musidɗo men Zakaria Samba Dia ma artan men ko fate banggue duwagne faggudu diwano ene rewi ndi gam jaggude forode ko fate banggue yoga e maroji kaɗaɗi nadde a leydi ndi Mauritanie Zakaria Samba Dia Beker. jamal ñalli mum bandiraɓe tedduɓe tenkoɓe ayaw weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma kumpital men ɗo e nder diwan meɗen e guiɗima ko bureau tawateɗo ɗo ko fate banggue diwan ɗo e wuuro meɗen silbaɓe ɓe kolletide wonande oɗo sa joni ɓe nanggui e maaro ko rewani lawol woni maaro forat taw kadi maaro koɓe nanggui ko tolnoyima e tonuji jeeɗiɗi piccal joyyi tonuji jeeɗiɗi piccal joyyi woni koɓe pawi e junggo mabɓe kamɓe diwan to wuuro ane wiiya boance noon tawate ko e mo qata de wuliyange ɓe jaggui toon fodde ko ene tolno e tonuji tonuji jeeɗiɗi piccal joyyi ɗum ko to wuuro ana wiiye e boance wonande noon e oɗo saha joni ko fate banggue e ɗo e nder diwan meɗen guiɗimaka wonande sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema ko jogorɓe suɓede ko fate banggue wonande joɗantoɓe e kala commune walla mo qata toon toɓe gandanɗa hoorema ko toɓe mbiyata wonande nokkude nde gandanɗa hoorema suɓetede sukaɓe gam tigui wawde arde tawtorede kala ko laamu ngu ene golla gam tigui mbawa addude hen e jiyanɗe mabɓe taw kadi sukaɓe ɓe ene mbawa tigui rigui hollidde hen jiyan mum ene mbawa addude hen jiyanɗe muɗumen keeɓa hen gueɗal muɗum ha timma ko fate banggue disodiral kala ko gollete ko fate banggue e nder e diwanuji ɗi nonne kala commune ene foti sukade ene foti suɓade suka goto tigui rigui joɗantoɗo ɗum to on ɗon o goomu joni tigui oɗo saaha joni e sukaɓe puɗɗima yoga e sukaɓe puɗɗima feññinde inɗe muɗumen ene jiiɗi tigui rigui suɓade gam tigui e joɗanade toon wonande sukaɓeɓe ko fate banggue kala commune neɗɗo goto ene foti suɓede hen gam tigui e jeeyede e on ɗon goomu oɗo saaha joni ɗo e nder diwan meɗen guiɗima ko woodi sukaɓe ɓe inde muɗumen puɗɗi e lollinede gam tigui yidde jeeyede ko fate banggue ngal ɗon ɗaftodiral wayno commune mo Séli Baby ha to Wouliyaji ha toon to Lahraj yoga e sukaɓe puɗɗima joƴƴinde hen ɗereji muɗum gam tigui yidde nadde e ngal ɗon ɗaftodiral ɗo e nder wuuro meɗen Séli Baby ha joni ko fate banggue Daka mo wuuro meɗen Séli Baby sakima ɗo e ñallal hande ngal altine en hawri nogas e ɗiɗi lewru meɗen décembre tan ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi taw on ɗon Daka watno ko e gardugol ceerno Bachirou ceerno Ahmed Tidiane Ba taw ko oɗon Daka joɗinama guila ñalema asetare ɓennude ɗo e namoɓe mbawi joɗade on ɗon Daka ñallal hande ngal noon altine ɓe cakima wonande on ɗon Daka duwaw mum waɗama ɗo e nder wuuro meɗen e Séli Baby e leggal biyetegal collège tawi kadi ceerno wasiyima hen wasiyaji kewɗi yimɓeɓe ɓeydoto tigui rigui tinnade ko fate banggue e diine muɗum nonne kadi ɓeydade jaggodirde ɓeydade kañum e wallodirde on ɗon saaha joni noon Daka o sakima ɗo e wuuro meɗen Séli Baby eɗen mbiya kala ko golla toon hewde famɗude foof yo Allah jaab Zakaria Samba Dia ɓe kera gam a yawa weltare TV. Zakaria Samba Dia to Beker golle man jooɗi peewi sen gewi to leydi Mauritanie paaɗen ko to leydi Mali jonde balɗe ɗiɗi nogase tati toon to Mali taw koye ardiɓe leyɗele AES taw kadi koye jonde ɗimmire hitande hikka nde koto Bamako laamogo leydi Mali e gardegol général Assimi Goïta kame général Abdourahmani Sani on noon
wawi yettade leydi Mali gila hanki o so tawi noon ko capitaine Ibrahima Traoré on ko subaka law hande iwi toon to Ouagadougou laamugo leydi Burkina Faso yetti toon to Bawal laɗi diwaje ngal Modibo Keita Sénou jaɓɓimo toon jafuɗon ko nanda makko général Assimi Goïta ngam wonande kay jonde mabɓe ɗimmire hande o toon to Bamako toɓɓe kewɗe ko fate hitande yawtunde e golle mabɓe fade hitande fanede taw ko AS ɓe kolliti wonande oɗo saha ala kala ko ɓe joɗani sowona ɓamtare leyɗele mabɓe ngam ɓamtude mbadi araray couleur wonande AS e ɓeydude nden kay kisala kame sembeji mabɓe e welirde ɓesguji leyɗele ɗe ha mbawa yandirde taw kadi koye kisal kono kadi ɓe darni boñ toon to leegala Bozola ene tawe e nder Bamako e hoore mum woni BCID mo ganduɗa ko banque AES mo ganduɗa jogoɗo kay ƴellide faggudu hakkunde leyɗele tati kala ko ɗum ko noon ɓe darni jayde taw ko ɗe leyɗele tati ndendi jayde nde wiyete ko ASTV ɗum noon ɗe gueɗe kala ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɓurde wawde nawrude gueɗe mabɓe kala yeeso ma en gartoyi hen noon ɗo e janggo so tawi en keɓoyi ɗo e kikiɗe toɓɓe kewɗe kay nandiraɗe taw koye sifa hakkunde ɗe leyɗele tati kala gartaten hande o ko ɓuuri yillade e nder leydi Mali kala ko Imam Mahmoud Dicko mo ganduɗa wukkiti yoga e konnguli muɗum ɗum koye nder vidéo ngaji certuɗi ɗi o waɗi o erima ɓesguji malinaɓe kala taweteɓe nder leydi Mali ha e bowal leydi Mali kala nde ɓe dentata kamɓe kala ɓe notto fedde makko wiyetende CFR nde ganduɗa ko fedde yanje no fewi holliti fandare makko kamɓe kala ɓe cokkoto hen ɓe calo wona ɗi wargoji e ɗi ƴiƴiji baɗeteɗi e nder leydi ndi kame jawɗele bonneteɗe e torlaji batteɗe bani adama en kono noon waɗi ñiŋoje kewɗe no fewi ɗum ko caggal on vidéo jaltuɗo ne holliri tan o erima hen fulɓe nde dentata kañumen gona neɗɗo goto kaɓo wona ɗeɗo hen gueɗe kala addi noon jiyanɗe kewɗe ceetude ko fate oɗon fannu kala Imam Mahmoud Dicko mo ganduɗa tawete ko toon to leydi Algérie guila nottiti toon udital juma hande artani e nder leydi mum ɗum ko caggal luural teskangal hakkude Imam Mahmoud Dicko kame laamu leydi Mali o saaha gonaɗo o hen keddoɗen koye armée leydi Mali ɓen koni koɓe kolliti mbaɗi piyanɗe ɗiɗi taw ko nder région ngaji ɗiɗi ko wayno région de Sikasso kamne wondi kadi e région de Tombouctou ɓe kolliti noon so tawi koto Sikasso e nder ladde wiyetende Bukkirila noon ɓe Bukkorila ɓe kolliti nden ladde ɓe puftini ɗon wonande base ɓen koni koɓe joguitiɓe armée ji ɓe mbawi noon teɓɓidde hen ko heewi e bonnude hen armée ji kewɗi no fewi taw koye ballal ndi wawa kono kadi to banggue tumbude koye nokku biyeteɗo Foyita kene wona 16 kilométre hakkude Foyita toon ne kadi ɓe dirguiti toon ko heewi no fewi e hollirde koninkoɓe armée leydi Mali keddoɗen koto leydi Mali tribunal mo Bamako hanki o udditi dossier ji ko fate banggue dirtinnoɓe ngaalu leydi ndi koɓe 17 noon hen 17 mbawi tigui darade hanki beele heddiɓe noon dañani arde hen joyo kadi koye joomen martaba towɗo gonno e laamuji jawtuɗɗi kala ko wayno cemena Ogbera Coulibaly kono ne kadi Mamadou Igor Diallo Diarra jafuɗon ne wondi kadi Boubou Cissé kame Babala Ba ɓeɗo hen goni joomen martaba towɗo no fewi sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry wonande collectif regroupement taw kadi ko pelle organisation ngaji kewɗi no fewi de société civile ɓen daraniɓe de la société civile ɓen daraniɓe haqqeji innamade ma wonoy kene fotto wonde 150 regroupement taw ko pelle ko ɓen jaltini on rapport hanke ɓe kolliti tugganma tan 2022 ha ferma 2025 seppoji bannoɗi e nder leydi Guinée kala jeeyi sababu hakken tolnoy capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo mbasi en pittal men taw kadi koye régime général Mamadi Doumbouya mo ganduɗa folluno ko laamu Alpha Condé wonno ko 5 lewru septembre guil nden noon sasani kay wona ɗin mayɗeɗi baɗoji e kala saaha taw kadi waɗata koye ɗin seppoji ɓe kollitiɗe ɗo gueɗe kala ko gueɗe ɗe loyde manggo jari wadde hen ɗon ɗo leydi Guinée woni orgal sumgoji ene tijji wonande kaya ko ɓoyata ko
faade suɓade hoorejo leydi mum kame sarɗiyankoɓe tedduɓe muma ɗum noon laatoto ko nogas e jeetati ndu lewru ndu gonɗen to leydi Côte d'Ivoire hanke udditi ñawore atanta muso bannoɗo wonno ko sappo lewru juin 2020 ha ganduɗa ken tolno e sappo e tati wonande militaire e wonde gendarme goto wasi en fittandu muɗum ɗum noon waɗi wanno ko toon to leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko jango musgo no fewi ngo ganduɗa waɗɗani keerol hakkude leydi waɗɗani keerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kame leydi Burkina Faso no ko mbiyata kafollo ha ganduɗa noon waɗi hewɓe mayɓe hen ko wiyete noon Dramani Sidibé nonne kadi Dramani Sidibé ɓurandere Hamza darima yeeso wonande suudu ñawore wo yeddi hen gueɗe kewɗe no fewi kono nden ñawore hettede joomum ene jokki ha saaha gonaɗo to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ha hande de laamu leydi Côte d'Ivoire yidde mum ko nduɗo lewru décembre kala ko haɓade accident je booli ɓe guittiri ɗum noon ko hewɓe kay ne kewi yarde konjam ɗam hinde Sangara ha Mandila dongna otoji gadda caɗele walla jara mandilani gonay dognude ɗum tagui jeeyi sababu o saaha kala koye contrôle mangol no fewi ko fate appareil ji ɓuucinde hunuko neɗɗo ƴewde so tawi jomuma ko jarɗo walla yarani e nder ngoɗo henna wonande loydo enquête ken tolno e 250 kay woni ko tetta hen 155 ko oto 800 ko moto walla tamen ko engine aji ken engine kono foto wonde ɗiɗi kay ko motoje ɗe ponoje tati woni ko tetta hen ɗum noon ko yidde ɓeydude sembe e kisala yogay booli leydi ndi ɗon kadi ɗo leydi ndi heɓani wonande sumgoji nogas e jeeɗiɗi ndu lewru taw ko sumgoji sarɗi yankoji to Nigéria ɓen julɓe yahannoɓe mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum wonno ko kikiɗe hecci hanki o ko nden tigui ɓe bifta oto mabɓe noon nanga e lawol nangui ɗum ko worɓe joguitiɓe armeji ne hen rewɓe kame sukaɓe worɓe kala maɓe gon nogas e jeetato biftaɓe kamɓe noon ɓe jahanno ko mawlidin nabi sallah sallam nokko wiyeteɗo Zakka ko wiyete noon ene tawi nder état du plateau wi AF ha hande noon anda kalɗo ɓe nawa siftine moon heccanki onon ken tolno e 130 élève biftonoɓe e nder julirde walla jangguirde Issa yankoɓe ɓe noon mbawi ɗaccitede goni koye nden kay kisal fatude toon to koreji mumen to RDC Congo subaka hande o ken tolno 120 militaire kame police woni dariɓe yeeso tribunal militaire ɗum ko caggal kay nde ɓe dogui dogdu musdu no fewi so ɓe jeccitaki caggal ni tagnoɓe dogde noon ko rebel M23 ɗum ko caggal kay nde tetti wuro wiyetengo Ivria ɗum noon jeeyi sababu Ivria e nder diwan mo mbiyata cangani ko ɗum noon jeeyi sababu rebel M23 nde ari toon ɓe mintoreɓe yettaɓe sokay kañumen kay kolliti ɗo darade kay ne fellodira e ɓe wona hunde hande ɗum jeeyi sababu beddi fitiraji mabɓe ɓe natti ladde ɓe dogui ɓe natti wonde mintoreɓe ni police aɓe ko ɓen noon goni nanggaɓe hande o to banggue armée leydi Congo hande ɓe daari e yeeso tribunal gam ñawede ɓe kolliti ñawede kay ɓuraniɓe ni haydarade ene fellodire ɗum ko enen tan gaddi hen koɓe sosoɓe kono noon kamɓe kay ɓe mbanno tan koye ladde ɓe dogui gam hulde ɓe dartade fiyande M23 jolam jaɓiri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sara Boulaye Sane en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kabrima ɓuuri tengtude e jolama jaɓere e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi kono Fraysi to nde ene wayno ɓe mbawi kadi kono taw kadi ko ruttude kono teddungal taw kadi ko on taw kadi ko jaydiyanke biyete kono Eric kono bataillon taw ko jaltude aduna ñande 7 nogas lewru bowte ujunaji ɗe nogas e joyyi taw o yaari ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi kanko oɗo noon Eric kono bataillon kanko de ko salludu e nder kadi ko fadde kay e rédaction to radio France International ha ndew kadi hiɓe rotere makko ma won hono duuɓi ɗiɗi ɗum noon kanko tigui rutte e joomi ko toon to leydi hono Fraysi ha hande ko toon leydi hono Fraysi ene wayno Emmanuel hono Macron wawi kono gaccu hono jillu mum gila altine nogas ɗi lewru bawte ujunaje ɗo nogas e joyyi caggal ko nde o yahno kadi hono balle ɗi toon to émirat arabe ɗum noon o wawi kadi dañande kono wadde fartange wawde kadi wadde kono réveillon kanko ñande alerte nde hakkude makko ma won temedde jeenayo taw ko huniyanke leydi hono Fraysi
ma won kadi tawde ko basuji tati toon to Abu Dhabi ɓe ngoni ɗum noon o wawi wadde mabɓe kadi gueɗe mawɗe no fewi tawde ko jaaɗo yeeso wonande kay tawde ko oɗo gardiɗo kon leydi tawde ko émirat arabe biyeteɗo Mohammed Ben Zayed ɓurɗo andirede kadi MBZ ko ɓe tigi mbawno kadi kono yaade toon ngam kay wawde kadi wiide wonde kay ene sembina wonande kay taw kadi ko ɓeɗo France naaɓe leyɗele kono denduɗe taw kadi ko Amérique toon dey ene wayno taw kadi ko wiyete kono wuuro Phoenix ko wawi kono jaɓɓade ñande alkamisa ha alkamisa sappo e jeetati lewru ndu ha ñande alet nogasi ko lewru bawte ujunnaje ɗiɗi nogasi e joyyi taw kadi ko Americal Fest taw kadi ko wonde kadi ko feeto mawgo ɗo fewi wonande hoɗo maga wawde kadi jaggande taw kadi ko junngo gardiɗo hono leydi ndi Donald Trump ene wayno hono mbimi juɓɓude noon wawi kadi hollude taw kadi ko doole mawɗe no fewi wonande kay taw kadi ko ɓen ha ni ko fawti noon taw kadi ko mayde oɗo biyete kono Charlie Kirk taw kadi ko on woni fondateur taw kadi ko oɗo ñalawma moɓe mbaɗi toon noon so tawi oɗon ɓe mbawi kadi wadde kadi taw kadi ko weejo mabɓe taw kadi ɓuurgo mawde ɗo fof ko fate wona e ɗen gueɗe taw kadi ko fate oɗon mouvement mayete toon to ene wayno dey ko to taw fatti kadi e Danemark toon de ene wayno Danemark kañum nde wawi kono bayinde ñande altine nogas e ɗiɗi lewru bawto ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wawde kay wiide wonde ma waw kono noddude taw kadi ko joɗani toon leyɗele kono dendude Amérique toon to Kopanga ɗum ko caggal kay de Donald Trump kay wawi kono bayinde ñande alet nde taw kadi ko wawde wiide wonde tuɗɗima nuraɗo keeriɗo ko fati noon e koɓe mbiyata wonde Groenland taw kadi koye e nder taw kadi ko territoire autonome taw kadi ko e nder leydi kono taw kadi ko Danemark ɗum no wulɓe wi noon ko men suuji mawɗi woni ɗon kanko noon gardiɗo leyɗele kon dendude Amérique e kala saaha o yiiɗi kadi ko ittude taw ko ngaluuji taw kadi ko cuuɗiɗe e nder leydi Danemark ɗum noon noon ne wayno kamɓe noon ɓe jaadani hen no fewi wonande noon ɓen taw kadi ko wonanɓe responsable union européenne mbi ma jaggan taw kadi ko junngo mawgo no fewi wonande kono Danemark e wonande kadi ko yiiɗi wono wadde toon koyete Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum de wonno ko tunkuɗen e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Assalamu aleykum ko komo sando ngam weltade Ayawood TV. ngam weltare Ayawood TV Alassane Oumar Mbocen joolam jaɓeri toon to guiɗimaka ko musidɗo men Zacharia Samba Diaɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba Malou Seyba gorgol ketkima lakki jaam yo jaam Allah hirane musibam teddude